على الرسول برد من كسن عميما دلنا على وصاحب الجمصنا إخوان أمشت فلار ثمر الكفهم الاعتبار كم البلاد في الخيار بينقل من خالقنا jam e mon bandiraɓe ɓe Bela TV on yettama on jarnama e battugol mon hakkille e ngoɗo ayawo ganduɗa ko daranigo addude ko welata bandiraɓe taw ina nafta ɗumen eɗen garti ɗo hande no gowɗen artirde ɗo ni e yewtere meɗen wiyetede Jamma Bela e nder Bela TV hande noon eɗen gaddi toɓɓere woote mawde laatinde toɓɓe e nder yewtere meɗen Jamma Bela yewtere nde nayori hande addi toɓɓere wiyetede ko needi ine anni walla mbiyen e ɗum ɗeɓi annude rendo men hande ine ngakki holko saabi ɗum ko namdal so tawi ko jabuwol koye moɗon min cabbi to batte commentaire ɗum ko nde yeehi ha wiide ina haɗa fotɓe haɗede jamira batti yamirde ɗum ɗon ko ɗon woni addi jibru mawndu e nder rende men hande surtout noon e nder leydi men Sénégal ko gonga kala ko gorko ina dilla debbo ina dilla e mum kono wonta mbawka barkinka ina waɗi to mbawka e barke yamirore ɓuri handude rewde beele ma fittandu mo ponnoɗa halfude ha wonti a halfani ɗum halfanima wasde needi heewi e galleji he ha ƴeri e beddaji he heƴani e bedda he ha yetti e mawɓe ɓe laatima haqqeji André ima haqqeji e hakkundeji men en jawi haqqe ha battini e men duwawuji jamma e nyalawma mataw ala ko gasi nde wonno en timminani sarɗiyeji duwaw Allah ina teddini bani adama en omo newnani en sohlaji men ngare gartiren neediji hanki kala poɗɗo neede neha so poɗɗo neede nehani ko bedda nehata needi bedda noon wonko fewani e mum ma mbiyen ni ko heewi fewani e mum ndeɗo toɓɓere koni toɓɓere mawde e nder gossodiral miijoji hunde fonde wossodirede miijoji teyre heewi garmi garaji keewi sikkeji keewi mani mbiya ko soyneteno e nder akiri jamanu koko yetti e nder juuɗe meɗen sababu nde ɗo ɓiɗɗo daroto annabamum ɗo debbo daroto anna joom galle mum ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa koye akiri jamanu gonɗen ndeɗo toɓɓere en jewtat hen jonte taw en gaynani nde wonno kode toɓɓere himmude yewtidede kode toɓɓere nde en mbawa haldude ko woni e muɗum en gettino tan kettoɗen jaabuji musidɓe ɓe e nder ayawo meɗen Bela TV Ousmane Oumar Touré e sawtowol en jetti Yahya Touré mo ganduɗa kañum woni directeur programme goɗo ayawo yo Allah jaɓanen على وصاحب الجمصنا إخوان أمشت فلار ثمر الكفهم الاعتبار كم البلاد في الخيار بينقل من خالقنا